diine mon tinno de e kulul mon Allah o tinno de e kulul mon Allah tinno de e dewal mon Allah tinno de e dewal mon Allah ngande o wi ngande minen de o wi minen de ko min taniraabe Cheikh Oumar de ko min taniraabe Cheikh Oumar de gongode ko gongode odon jidi min odon jidi min kono e dow gongode kono e dow gongode yumin kollon Allah yumin kollon Allah min bi on dewe Allah o mbi on dewe Allah ko min rewobe Allah de ko min rewobe Allah de so min dewani so min dewani tani amen tani amen wadanani Allah asmanu mu haydar wana Allah asmanu mu haydar sare wan tan jango fiyete sare hal jango tan fiyete wali hal bamu sare wani Allah sare wani Allah min ko ciernam ciernam tan min ko ciernam ciernam tan bagi mi ko Cheikh Oumar Cheikh Bashir adu Cheikh Oumar Cheikh Bashir Cheikh Oumar Cheikh Bashir no hulino juula Cheikh Oumar Bashir no hulino juula no rewa Allah no rewa Allah an biya mi ajuula ta an biya juula ta arewata Allah arewata Allah ena funtuma ena funtuma ena nyama kalma ena nyama kalma halnani ma gonga halnani ma gonga jango ma fi ha jagga bobbi jango ma fi ha jagga bobbi te so sada doga sada doga an Cheikh Oumar Bashir o an Cheikh Oumar Bashir o non baddata dando wallahi Allah wonda ko Allah wonda ko fotalo minen serembe be o wi kambe serembe be e bibbe serembe be e bibbe serembe be kala ko bonni aduno o hande o wi kala bonni aduno o hande minen be do o wi kambe de bonni kala ko jiibi o wi kala ko jiibi ko minen jiibi o wi kambe jiibi a dandi ko wadi o dandi ko wadi min jida ta ko dental min jida ko dental wala min jida jawdi ma min jida jawdi wala seguji di totto ton min ma sugo ko dum min di hamin baasa halande on o hamin baasa halande on gonga sa nyuma ndima joomu sa nyuma ndima joomu ndima barke Cheikh Oumar o ma nawe pourquoi oui pourquoi holko madanda Cheikh Oumar holko madanda Cheikh Oumar est ce que golle Cheikh Oumar golli de gollani dum nelado Allah ha Allah jabi wadi dum ah est ce que do golle sama golle ko atsa awdi an hobbe golle an ni ada funto hore ma o wi wodo funto hore ma ada funto almudo ma ada funto almudo ma wana gonga o dum de wana gonga kule Allah o wi kule Allah ndewe Allah ndewe Allah kala ko neddo wi no wawan ma yo wawan hore mum taw kala ko wi wawan wawan ma taw yo wawan hore mum taw neddo mo wawana hore mum wasde maide neddo wawana hore mum wasde maide sunni ma so haji Allah jango mami defano ma sunni haji Allah jango demo defano ma a dogata o wi a dogata sono wawan no hore mum sene wawan no hore mum ndi do leydi nguldi ndi leydi nguldi ko hen nyojjete ko hen nyojjete ko hewi fara ko fof ko hewi fara ko fof nyaadi ko fof yu ko nyaadi ko fof sa yino ba ada doga sa yino ma ada doga sababu ni kulul sababu ni kulul kono ko an rondo to mo kono ko an de rondo to mo ngasa leedi ha ndi ubbi yaaja ngasa leedi ha yaaja mbada mo to mbada mo to